Suratul Bayyina Surawol 97 ha Qur'anu. Ayaje magol 8. Inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha. Gol andini andu luruki hufriɓe laataki koyna ibgoe ɓawo ko wangaram warani ɓe. E ngol wangini ferindirki wattam hufriɓe nuɗɗinɓe. Suratul Bayyina. Al Bayyina wangaram. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Ɓen ɓe kufri ibgoe yimɓe deftere e hawtanoɓe jawmirawo ɓe laatayi ɓe fetotoɓe ha wangaram warana ɓe. Nulaɗo ibgoe Allah mo jangata ɗereji cenaɗi, bindi ɓociɗi ɗiɗo ha maaji. E ɓen ɓe dokka deftere ɓe cenditaki koyna ibgoe ɓawo ko wangaram yotti ɓe. Eɓe umraka koyna ɓe ndewa Allah, ɓe laaɓinanoɓe mo diina miiliɓe. Eɓe ɓoca julde eɓe dokka jakka e bolwa ɗum diina ɓociɗum. Andu ɓen ɓe kufri ibgoe yimɓe deftere e hawtanoɓe jawmirawo nder yite jahannama. Ɓe dumotoɓe nder maage. Ɓe yaton maɗa hamɓe sharru en tagaɗum. Andu ɓen ɓe nuɗɗini e ɓe kuwi boɗɗe. Ɓe yaton maɗa hamɓe hayru en tagaɗum. Mbar jari maɓɓe haro jawmiɓe aljannaji jonde. Cofi ɗon dogga ibgoe les maaji. Ɓe dumotoɓe nder maaji ha foroy. Allah yerdanake ɓe ɓe gerdanake ɗum. Bolwa ɗum wodani mo huli jawmum. Fetotoɓe accoɓe ko ɓe ngoni dow muɗum. Wangaram hujja banguka ɓociɗi dartuɗi. Ɓociɗum dartuɗum. Miliɓe firlitoriɓe. Cofi en français ruisseau. Cofi in English streams.